ara fus be anda nala rien dans la vie be anda kombo woni la min sina ko be talanga Facebook do hay be yipi ji gore no wontali be ngalaw. N'acceptez jamais d'être dévoré pour vos ennemis. Ta on jab wonu goli be fusi be ara ganyo monko ya tawo ka jana tawo. C'est pas bon. Alors changer de stratégie. Ara yo sukado tuzile yewti tay fi makko andine kala dosi o makko ndo ndarude. Ara den tori on tigi yoda utumo fino wawa mo yirugo no buri yawde no modiri. Segari lagine analyse projet du CNRD di. Ayenen e wi 2025 do kala ko andude ngen wowlay. Famine kala ko andude ngen wowlay. CNRD e o projet ma e fo kutudu ndo hikkani. Ko ay pule gerto ka gerto jorata be wadanta gini. Pulay gerto pulay chofe gerto ka jorata. CNRD wata réalise de lu. Ender duubi tati me de wolande jama on bui fala kanande. Mi wabbe no adana mi do wosi mani kadde yidi leader jomu be yiltota ko ba won tigi. Wosi tawi soso be yidi leader jomu yiltota ko ba won tigi. Min pay kusari mi do jabo dum ko fenande hudande mi yalanta min ko mi blogger jo me ko mi influencer jo lendi kadi. No wodi mo jonno to wajue no wodi kadi wajo to do ngare mo buri on kanifo. Hande sawi maninka yiltota ko bawo yimbe mun ko fenan Alpha Konde nangama sokama do konjelo yilti bawo makko wonti de Mamadi Doumbouya dun no konto so jetti hande kasori Fofana ko soso be njelo wonno bawo makko hande imo soka ko njelo mai fi makko ay goto so jetti Amadou Damaro Camara hande so jetti Amadou Damaro Camara l'ancien président d'assemblée konjelo ma depuis onanga osoka konjelo ma yani modo koni yakabe njelo minni yon sendindir gonga e fenande sendindire gube e chondi sendindire hala e giggol ayno wonon don sikkude hani koko fewndi no kon 2010 2015 2020 ko dum fewndi ko 2025 wala bi wi giggol mengol e mere no fota sede dum ko gonga e wiwno do Aliou Ba ko sonko siga Aliou Ba ala Aliou Ba hewtoy ka bawo bafal ka kombe woni wolde fi makko no deƴƴiri wa berde ya faade deƴƴino wasi wadan Aliou Ba ga wobbe yida nande inde makko joni no wawle donc min taw warda halawi ngi ala ko sigi halawi birdi halawi ngi andanda horema iwra sengo yara nyamo yo jama on andu ko honto fewnda e ko on wona wawlede si tawi non onon ko welata on ko dum to yidu don nande mena me wi haaju amen alay dum ko welata yimbe si tawno ko welayno yimbe men jokkayno haray no jemma e nyalorma meden baawmo bawto ka tawino men torota ko on yobanta men location men yobanta on nyamminta men nyamminta donc o page Facebook do si bitawi ko magara ndi buri dudude mi ferma page on mi jokka TikTok e YouTube tampintala mi ko yimbe bezoni e ko mi wolata si be nani tayno welibe parce que kumpite men en tawaka e wowo jonno mayen e leydi laginandi salmine jama meden on surtout moko babe ndara e ben parce que sa ndari moko babe buino ndara e yo alla dandu moko ba hudede si moko ba huda ma ferende bone joni pejidi no fuddi barorde tobbe den arten ndaren tawen be ardibe Alpha Konde hibe maya tun joni nani Alpha Konde groupe makko ka 3e manda hino nandita si tawi daro natani hodo don andi daro est ce que don andi ko yete kon daro ko nawnare gerto si dum arani gerto en fop maya lutta cofun gotu e nder nde yontere do yimbe dido tawa be RPG mayi Maroc don andi o protocole makko kanko Alpha Konde wiete do Senkunkaba o mayi o wiete do Madame Mariama Siré Camara attendez abe mi dabbita inde makko de nan fitami dubdo do ko be anda be wi kala ko ala prévoir no hakka famine ko ma jama on anda te yada e famondira na e wolu ko yali voilà ko Madame Mariama Camara noddite do Mariama Segefa e no modo o do kadi wali ke mayi Maroc mayi hanki kako hecci hanki o do kadi mayi afeno do di LPG mi wona naw yaadi be Alpha Konde be fop sina soka do ko dogudo leydi ndi sina dogudo leydi ndi wo laati ke fure awano nini no mapa ka RPG arc-en-ciel mo yiwda
hino wayno oya wasi artata aray torondire yafuye nani aray yarlondire ko wadden koye ganda ko woni artude ɗum e hoore men hino maaye tun hino maaye ka maɓɓe ton fewndo ni rpg fewndo ko maayu tun maayanimen ko ɗum tun feƴƴi ton aray ɗum ɗo kadi ko teddungal jama on ɗum no fewndi Maroc jonɗe mari fureji ɗiɗi artayɗi iwrayɗi Maroc ministre de l'agriculture o ɗum ko mariama camara kañum protocole chef de gouvernement Alpha Condé on no kadi laatike fure haray on no kadi ko artowo donc ko soge fa ka ko suppiki mi anda sobagi ko no andi to min ko woni nami portojo ko woni important vidéo ji andi wana hala kanko faamugol ko wowla ko o famine se yada e famodiray bon aray andintingol on taw CNRD on hewti kosa non kaɓe hewti ɗon wallahi billahi tallahi hikka kadi yimɓe fesay tapote partage au maximum possible s'il vous plaît minni CNRD on hewti kosa de koye komi ngombo tawa haray ko Mori Konde woni ko ardi ka ministre d'habitat hande ɓe siifi ɗon cuuɗi fulɓe min mi wolay ko mi kon fap ande kayno woɓɓe suɗɗike lan noddide ley pay ko saare wallito men mi wallito on na onon inni lagine ko paradis yalto wiyo men lagine ko paradis yalto wiyo men onon on wona tranquille min taw mi haalani on na leydi mi woni pirande parce que mi ala tere mum Konakiri vidéo on no ɗo enen en wolta koye ganda ko mettata mi daroɓe lamɓe fof ko commentaire ji ɗin ɓuri partage vidéo ji ɗin par ce que ande kadi wiɗen e nde hitande 2025 tawi wowlu ko welata jama on kon wolen ko yiɗen ko leydi kon awa habitat on hewti e o quartier wiyeteɗo kosa mi nani ɓe wiya wo ko ka commune de ratoma e min ɓeyni wo mi anda Konakiri e nder commune o ɓe siifi ɗon cuuɗi ɓe wi wo ko 72 heures ɓe hokki ɓe 72 heures ino ɗo vidéo on ko refle Guinée woni ko tippinimo ni cuuɗi fuɗɗama ñortede la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ko may konto yurmi mi wi cuuɗi fuɗɗama ñortede hakkude Allah cuuɗi fuɗɗama ñortede baafe fuɗɗama demontede kono mi ndaari mi tawi ko tafemɓe woni e ngon wuro ɗon sina ɗum goɗɗo arata wiya liɓa e suudu ma ndu darnuɗa duuɓi hiɗa ɗon an e ɓengurema ɓeynama ɗon ko zone réservé so yi ɗum étage o laba koye building ji labaɗi ɗum fof piitete leydi joni noon en haalani fulɓe ɓe wona politique wona piranede hande kadi kala darno daɗira min mi haalay ɗo haala woɓɓe ya transforma ɗum no faalira jogowa bombo ɗum ko hajum on ton gerda e mum ɓaw reɓɓe lebu ɗen halfina ɗo honorable Jomen ɓiɗɗo gorko suusuɗo reedu no wiye Abdoulaye Kula Diallo l'homme de deux galons kanko garadiji makko ɗin ɗi yanata aduna mo kelɗi moƴƴa donc haray menen min haalnay jama on ko ɓe yiɗa nande ay kala ko nanɗon ɗo ko gonga wontata fenande sen woli en addali information o haray no hawni oɗo kadi o ala ok y a pas de problème, on va gérer. Donc, rappelez-vous que il y a une conflit de causes. Dare nani? You know. C'est dans what they hold lirde. C'est dani. You know. Oi. Be ari abbe mi olla on debio. Be voyo mo bu yalta. Oi 72 heures. Regardez vous-même. Et 72 heures, il y a une Camille. 72 heures. Voilà, mais nous voyons qu'on l'enchanté. Et mais on l'a un exemple. Voilà, nous voyons qu'on l'enchanté. Et tambara koroko hey chudi liberté hey. Regardez vous-même. Hey no la mi pas tapote. Me ala ni on ko wata kon 2025 do. Na hey no yi chudi.
Ino, oyi. Wodun do foko ko pitete. La ila. Oh, mi nami landa to non. Ino, woko zone réservée. Oyi, cosa. Ala. Ino. Oyi ka. Bami oyi 72 heures, ino 72 heures, oyi 72 heures, regardez vous-même. 72 heures, cosa? Faut belanchai. Faut belanchitai. Voyez-vous bien? Mi ala ni on. Mi yewtu no nyande go mi wi. Sudu sellu dalendu libama kono cuudi buyanay. Hey. No wodi wotere nde dandata fi dandugol jama buy. Awa telen koza cuudi buy sifama libete. Wo e fuddike be ngaddande videoji kakadi be ari. Ngo natala e munde. Min mi ala ay tere ngun kona kiri. Je vous avais prévenu. Wattu do mi fetu do. Inu do mi min je suis vandi atte bortano on taw. Fi wola ngolongongaji di mami bortano on taw. Ay ngini jama on ko watta ko ngayi be sofodira no arde. Na ene memminta dum. Ko watta jama on sofodira ko narde. Ndare si dum do foli ba ma watta ma wakaporo ray. Regardez. Regardez. Hey Chudi liberté. Voyez-vous bien? Voyez-vous? Vous voyez ça? Ino, dare. Oyi kurwaji di ino kurwaji di oyi. Voilà. Oyi 72 heures. 72 heures. Atemilando 72 heures ko balde jelu. 72 heures ko balde jelu. 72 heures ko 3 jours ka. Et puis kadi ko ngandi konto yarata. Ko ngandi si mobile clique kala kuma ndara ka yara. Be wi ender 72 heures. Si be tawi don goddo. Be liba sundunge horema. Fiori do ni buino mobude bagage yo mu mobita. Potto. Dira. Parce que no andi si tawa madon ko ponso pansa. Jone hala nino jamao. Ko wana kompira ne de lagine. Wana fi politique. Ko fi dandugol horema. Danda ko jogidako. Jono ngo yi dun do wana sabu selu dalen no na libéré de. Woy don dernier zone réservée. Ko mori konde woni arde lancha dum. Mamadi Dumbuya. Oye tino kona kirifap. Naka menongo fuddori sofi ngol goy. O sofi nino. Be koleya. O sofi ni be koronti. O sofi nino to yimbe bui. Bidenge koni eni anda no. Hino arande mo kala. Kodo wadi mi desi di mi wi. Kala won on fenande wi ko fileji lagine woni pirande. Etta idare. Dare tudi yimbe. Go ono nganda ko no be hebiri dum. Tapote. Regardez vous-même. Regardez. Oui, dare galle labade, restaurant. Restaurant labado. Restaurant. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Restaurant labado. Achonti yarandi ya kan ngala birkire kona akiri. Ka goddo liba. Esenda yenge sodo terenji. Pidi lady dauda. Epicener now no wi lagine ko refondation now wi ko butu faldo jang kusida marika wala naka sida marika wala manyama joni so do ender balde tat so yaltan so yalta imme on fo ya on kapale imme ino ngalaka wono ngalaka walo do ngalaka nyamo jode e nyortugol tudi mon koni be libiri kaporo ray koni be libiri nokkeli buy e lagine jode nen Kurwazon para wadoni. Inon hela mu darte take. Me onon kono wawdo. Onon kono wawdo. Jode kurwazon para. Inon ono no. Mene me yotto tako ko lamu darte take. Fami. Jone hino ko be woni on kon huude. Ayo non kon ali yatima. Dare restaurant labado. Dare ka yimbe woni no lance bitiki oy. Regardez ça. Regardez. Vous-même, il y a un dormo. Allah, odo ko kiyo si wal jogiti. On va mélanger. 72 heures, il no windi Kamiru. So tap.
wallahi e nganda ko njelo woni bao ono wombe bendo nder les 1600 personnes là, quand vous tapotez là, les vidéos va faire viral. Tapotez s'il vous plaît, partagez la vidéo au maximum possible. Au maximum possible. Regardez, Dare Hag, no vogo liberté. Il me donne darni cours. Regardez. Vous allez bien? Regardez vous-même. Oui. Nous sommes devant votre cours ici. Présentez-vous. Dare. Dare Maudo. Okay. Dare Maudo. Dare Maudo. Ndare Maudo no ronkiri. Tawa Maudo do. Ko mama di dumbuya e mari ko récompense mo ko libugol suudu makko ndo Dare Maudo. Dare Maudo horde fo no rawni be. Woyo nene. Même mi toroto kala mardo ko wura. Woni si tawi Allah o kima feere yaltingol be ngure ma ndella gimi. Si tawi Allah o kima feere yawgol ka jananiri wura. Ndarno en salora moƴƴanani hakkunde mo Allah Ndare Maudo. Maudo ronkudo. Odo e wawa wiwde ko troisième âge o jeeya ka Ndare mo moƴƴa regardez wallahi ngala fende hore mabbe e ngala fende hore CNRD ko gonga mo vous en foutissez de ça nano hikka fuɗɗi pullo warama o wi je m'en fous yimɓe mon raɗama o inni je m'en fous laamu mon jaɗama o inni je m'en fous reste ɗum oɗon andi menen hatta do men wona do tranquille onon toujours kala ka duufa don inne se m'en fous kono wawdo pullo futa kay non kono way hino jogora ka leydi se m'en fous voilà c'est ça votre stratégie andi be wi tanke mayanalima a wullata ko duwar si minni sukaɓe yo ɓe buka cuuɗi ande kay goto mayanta goto c'est à dire Guinée kala ko kataniɗaɓe sina ko aransata ɓe kon non ils s'en foutent de ça c'est pas leur problème c'est pas leur affaire sina ɗum hande a wata yiwde wano o mawɗo ɗo ay siko baben ma waɗa ɗum ɗo a tawa no metti minni la Guinée c'est à dire e yurmodira a yiyay goɗɗo no waɗe ɗo ko boni yurmatama e c'est pas ton problème parce que na an so tawno hande ko an waɗa ɗum ɗo ma mawɗo ma suudu ma ko a wona no waɗe ɗum ɗo a watano inde ɗum c'est pas mon problème hein a watano inde ɗum ɗo c'est pas mon problème a watan inde ɗum ɗo na haajuma kono ɓawto ka tawi ɓiɓɓe lagine ɓen ko eltira ko criminel yagal hein ko eltira ko waɗugol siga ɗi piiji bonɗi ɗo non no yurmi guinejo no yurmi vrai regardez Ndare ko mawɓe wona waɗede wano oɗo. On a vu ce matin des toits mis sur votre maison. Voilà, dites-nous qu'est-ce qui se passe ici. Ndare mawɗo. On nani mawɗo wo hayɓe wolanali hay goto ɓe wolanali hay goto ɓe haalanali ɓe artum ɓe sifi ɓe yi 72 ɓe avertisali goɗɗo ɓe wiyali ko kaari ko non c'est abusé sa ndaari ɗum si tawiɗa mbaɗi yurme nde tu peux même pas parler ndara tawa noon ɗum ɗo ko ɓiɓɓe yangiɓe ni e tawa ɗum ɗo ko goɗɗo yangani ɗum ɗo ko goɗɗo ɗaɓɓi ɗum ɗo addi waɗi goto anda konno ɓe gerdi hayɓe ɗi tereji c'est déplorable anon kono wi la Guinée ko paradis soy Ndare. Alors qu'est-ce que vous demandez aujourd'hui au président de la transition? Vous pouvez parler dans votre langue. Voilà kabeya bon ay ndarugol ɗum ɗo no yurmi vrai no yurmi ha no yurmi hay ndarugol ɗum ɗo wala kabeya hay nokku wala kabeya ngeɓay kayam oyi ɓe explique ya mawɓe ɓe explique ya no yurmi ha allez voir la vidéo sur les fleurs guinéens. Ndare o yummira oɗo Ndare mari ɓiɓɓe cosa koɗa vous aussi vous êtes concerné? Oui. Votre maison? Ndare ɗo Ndare. Donc vous aussi vous êtes concerné? Oui. Jusqu'au fond. Dans toutes ces maisons-là, tout ça. Ɗum ɗo fo ɓe lanca. Ouais, tout ça là donc. Oui. Concerné. Oui.
Ils sont arrivés D'arrêt. mais aujourd'hui, on a fait encore. D'arrêt, il me tampoube. D'arrêt, il me tampoube. Hein? Quand on finit, d'arrêt, odo, il peut dire. D'arrêt, Ende. Eh Allah. Arrêt, boy. Aha, nous donc normal onon ɓe rewɓe wonɓe on settere ɗo fopp yoɓe waru on nde wotere yoɓe waru on o andi guine ɗo ma soulèvement populaire waɗa mi alani on ko watta kon gueɗe laguine on no arde ko ndu tawirta jooma ɓengure tampude innayo ɓen yaltu e suudu moyen de 72 heures a hollaɓen ka ɓe yaha a jonnaɓe ka ɓe wona ɓe on to wonta sadi ɓe wala ka yaasi no yurmi Guinée jono yurmi billahi wallahi tallahi hay tagede Guinée wura Guinée ça fait pitié parce que ça dari ɗum ɗo a taway no wodi yimɓe ɓe ala sintere yurmede wallahi billahi tallahi ɓeɗole ko soso woni wolude kono satti e am parce que c'est-à-dire cuɗɗin ka woni ɗo ɓurɓe ɓen ko fulɓe darni cause fo nandi komɓe woni ɗo regardez ça c'est déplorable no yurmi hare noon Mamadi Doumbouya kanko e ɓen gure makko nayi ɓe darna village ji kasa ibe darna cuuɗi ka ɓe wona ko ɓuttani ɓe ara ɓe saka ɓeɗo ara ɓe hollali ka ɓe wona goɗɗo jooɗo wiya kañum no wawi soutenude ɗum ɗo no wonani la Guinée va changer ok on verra la suite après 72 heures ande balɗe tati en daroya ɗo ko feƴƴata kon regardez mi hollan tun ɗo parti goto o sonnajo ɗo acciren on konte fili kay wallahi ɓe ara ɓe liɓa Biara beliba de, biara beliba. Wallahi biara beliba. Ah, yasi, endare, ko fe atako. Biara beliba de. Hey no, no la bi point ko direct kali, ko reflet Guinée wali ko wali mo. On va faire vite hein. Voilà, famille. Biardo hayɓe landaki ɓeɗo hayɓe landaki yurmi quoi joni nane ɗo ko français nane ɗo ko français ay nane o yeddi s'il vous plaît il y a plus que 1700 qui nous suit dedans tapotez partagez vidéo ji ɗin CNRD no essaye de no bloquer fita waɗu notification ko ɗo waɗi min ni o natugol mon ka direct si tawi no concert noon no weli on ka ɓernde mum comme on dit quoi sendite live au maximum parce que ça concerne toute la Guinée. Madu hande tagado duwa ka yaltinede e suudu wa dammol tagado bano adama no handi e teddungal hay lozu manjoma har ko lozu manjoma awata mo arde tun yaltinamo e suudu ni tun hay si tawi non ko anje galle de kono lagine bawto ka tawi sariya ala ay be do foko yananabe hudugol do goto ara hodiri do ni tu goto futta planti don tu on famine regardez ça ko blogueur joni ministre d'habitat a feti nagge puis on do yimbe bali yurmi nai ona o sendira sari on anda ko blogueur la mi lendi oui dare regardez aidez moi do yalla bonjour. Oui, ici, on habite ici. Ici, c'est la concession à mon papa. Donc, on a habité ici plusieurs années, comme vous pouvez le savoir. Donc, ce matin, on était surpris par l'arrivée d'une vague de forces sécuritaires de la gendarmerie, accompagnés des jeunes qui sont habillés en gilet jaune, qui sont venus pour casser les maisons. Voilà, comme vous pouvez voir, c'est ce qu'ils ont fait. Et ils n'ont consulté personne, ils n'ont voulu échanger avec personne. Donc, ils sont venus juste cocher et donner 72 heures, ils ont continué leur route. Moi, j'ai essayé de les interpeller pour savoir les raisons, mais ils ne nous ont pas donné le temps même, ni des explications, c'est ce qui s'est passé.
Voilà. Et que pour l'instant, personne n'est averti que ici c'est des zones réservées. Parce qu'au début, au temps d'Alpha Condé, ce que vous voyez là, Alpha était venu, il a récupéré ce domaine-là. Ils ont pris les 14 mètres qu'ils avaient à prendre. Ils ont goudronné la route et puis ils ont mis ces caniveaux. Donc, les restes, on est resté comme ça. Voilà. Bon, nous ne sommes pas opposés à ce que l'État récupère les domaines de l'État s'ils estiment que le domaine les appartient. Mais la méthode et la façon dont l'État est en train d'agir, c'est ce qui est anormal et regrettable, comme vous pouvez le savoir. Donc, dans les conditions normales, ils devaient avertir les citoyens, parce que s'ils sont là, c'est à cause de nous. C'est pour nous qu'ils sont là. Donc, ils devaient avertir les citoyens, les faire savoir ou faire des communiqués au moins pour avertir les gens. Et avant même de venir cocher, ils devaient faire des études préalables pour savoir la possibilité et les faisabilités, construire des cités où d'abord loger ces personnes qui sont là, parce qu'il y a d'autres qui n'auront pas la possibilité et les capacités de déménager, même en 3 mois. Parce qu'il y a des familles qui se sont construites ici. Voilà. Moi, je demande à l'État de revoir leur méthode de faire et de donner le minimum de temps aux citoyens qui puissent au moins déménager. C'est ce que j'ai à leur demander. Et si ce domaine appartient à l'État, qu'il communique, qu'il fasse des communiqués, qu'il informe les citoyens pour éviter des spéculations. C'est ça. Bon, haray info e yidundo. Haray ko yurmi kadi no arde wadugol e nder koza. Ko yurmi. Population on koza wulla nden 72 heures. Ko yurmi parce que be wonbe ardude do, ibe ardude sori, ibe ardude police, ibe ardude piyaybe, ibe ardude jogitibe matrak. O programme do wada ene wawi daranade dunde ko hodube dombe, jeyabe dombe, be bibbe mon woni dombe ko ben piranta dundo. Ko kambe dartoto laamu fita dundo lato. Ko kambe imoto daru andina laamu ngu be wata iude do parce que alaka be yaha. Mayo be maya heta be cuudi milto hetta walla loze. Sidum wopi on yi'ay ko arta ko yeso. Sabuna mi wola ni on no CNRD fokkintiniri ni ko ay pule gerto be wata e wadande. CNRD no fokkintiniri do ni hay pula e gerto ka gerto jorata be wata wadande Guinée. Mono wuti dum yo ndaru penale saddade den itti le 5 septembre hale 14 janvier 2025. Ay non Guinée mbego no watti hore mun komo on fami hakkunde men jara yennindirgol ko arta kon seku gol jama on no arde mi e Guinée me yennindirtade sede taw tampere den no lagide mi hala ni on bamba fare accino nebi ama lummino anyamu haruda donc sa nanu kari burala la bay joni ko fejude ka leydi la Guinée sabuna do goddo andata dun do ko gonga halibe yon non be arabe safa do vidéo Facebook et TikTok. Et c'est quelque chose qui va être clair et net. C'est quelque chose qui va être clair et net. Je vais interpeller la force vive aéroport. Et force vive aéroport, la lance na ndo devi mo doit do wadde. Parce que be oui, aussi gore jo manata le lady andata dole maden no fotika. E yi o kikalajo hakka do wiete do kindi. Kikalajo dogino camion. Jodi do alma. Ka foi video ji makko din ka. Kikalajo wiete do kindi. Woy be wadde mojo bere be invita makanera e nder alma. Mi sikki o force vive wondo moba de France do be do ko fi démocratie woni pirande. Sikki akunde mabbe hibe ga. Joni mi fala yo mottondir. Signalande andama. Hewton dongono nge makanera itton gore yawre e kanyu groupe yado ben e makanera e ley Kongol CNRD. Medin nando video o wiete do kindi alma. Parce que o wata jodade o yamo noddi ser compatriote be makko jodorbe alma wasi mo mari do yimbe hara jama on kadi duwa ka yaltude hollira dum do. Donc hara jama on no noddita télé wonbe ben alma. Est-ce que ibega? Est-ce qu'il y a des gens qui sont en Allemagne ici? Je pense qu'il y en a. Si vous êtes là, dites-le, s'il vous plaît. Il y a des gens qui me suivent à côté d'Allemagne, je pense bien. S'il y en a, ils n'ont qu'à commenter ici. Parce qu'on a dit si Alda Magere, on a dit que guérir ka wawi donc.
gera na fi ko woni important harana geru goltum har si wi pa teleji adna Allah di fop wallahi fottugol don e makanera piamo banto dun no hani fottugol don e makanera denigramo dun no hani fottugol e makanera don regla compte makko nga wona 5 dun ino hani bon stay non ko hala buri makanera ya wala ko fala ko janwalo tallo ala oh là là oh grand-père oh grand-père non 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 regardez grand-père vous invitez en France vous voyez le 2 février à Casino de Paris grand-père regardez ça grand-père ndare mi wana mi wadi dundo de ko manager jo makko woni ko addi c'est-à-dire concert ji buy wadi ero pasi mi yahani ndari mi tawi grand-père no mi jofia malgré tout ce que je l'ai dit hein. Regardez vous-même grand-père malgré que il me traite mon confort tout ce qu'on l'a dit mais lui il a pensé à moi regardez c'est-à-dire il a pensé de m'inviter au Casino de Paris fio mi yaou mi participe à l'événement mako regardez voyez-vous ça regardez grand-père ay fulle mi ala ko modani grand-père ne sinara ko mi wola ta piji de wela langue fe dio jokki oh non regardez ça regardez vous-même grand-père a pensé à moi en tant que blogueur guinéen pourtant ko pula tout mi yewta o wadi dun do ni ko fiya comme yow o ndara no mi yara France mi tawtam mi waaw mo wallita de fi o événement regardez ça est-ce que on la way wolde mon ko boni odo si tay mi do way mo wallude goddo mi walla e mo ka regardez vous-même il a pensé à moi et il a fait ça je suis vraiment étonné ça me va droit au cœur non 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 min guiné joy goto mi watta attention ay goto mi abida kala ardo hollilam hajumu tangini mi do way apportude goddum wallahi mi anyantamo fu sirien absolument parce que ko kanko mi nami to woni guiné mo wawno ma wadde mo wawno wadde goddogo mo wawno wadde goddogo kono so accila guiné fop o ari e an ay haray nami do buri grand-père goddum ka ay fu sima la ko buri grand-père rien absolument mais stawi o hollitilan haaju makko ta fi kom pullo mi tambitoto kala wawdo yahude yo wallitomo parce que sa yo wadi dum do wana fi amintu wawno waddaro wadani ayna forcé artiste mi so jetti dum tawayno yurmi ko artiste be Guinée be njelo wadi concert France hande vital y'en a plein na MAD y'en a plein donc mimi nata c'est clairement c'est pas clair ay tum o wadi o teddini la kala yidudo lang mi do toro yo soutenu parce que so hollitano lan kadi mi woltano fi mum na min tu woni wolo Afrique do ender blogueur be wombe be en Afrique do fop no invité de partout dans le monde sina blogueur be Guinée be ben et enfin si tawi on dari hande o wadani lan dum do wi o honori lan mi yayba mi ya haray min do la welti kala kadi yidudo lan torno ma ya soutenu grand-père se rappelle on est ensemble donc que je te souhaite que cette projet soit réussi woni ga kono andir ono kono woli ton ko woni bernde goddo hein c'est-à-dire bono wadjara wadali dum do mais pourquoi il a fait c'est parce que moi dit tu mi participe mais nami o ki grand-père ndego wana min kadi wadi grand-père ko woni ko donc grand-père no wawno invite de yimbe be jeya mo invite yimbe be jeya kala Guinée jeya be partout dans le monde si tay o wattori en derton hay si tay ko simple affiche do ko e weltanomo apprécier mo holle mo de wonti de makko d'ailleurs grand-père ko en do abo mo tambitade fi wonno piji buyno wadde wana grand-père wondi wadde ko wona do di wadi nede donc min on do la welti et je suis vraiment touché la ngandi kadi yidube lambe fo taway dum do hino foti neddo fop andu tudo fima hanki wali sek ko 23h no dila il avait besoin de me voir j'étais chez lui parce que il est représenté la Guinée Pidibouy à l'ombre
Mais si pigi din yalti o ngande, taw kadi sont capables de quelque chose. Grand-père wana membre du CNRD terte dum. Grand-père wana o membre du CNRD. Grand-père ko artiste jo, humoriste jo guinéen mo fo andi. Taw etu e taw associé ou pigi di yida no wodi artiste be site men pour wonbe ka CNRD to. Donc terte dum don, ce n'est pas le cas. C'est-à-dire c'est son événement qui nous concerne ko hollien kon ene ko dum do yewten fi mum. Na yendaru ko boni kontum holliren. Famine. Donc min grand-père watala wande ko boni et rien absolument. Terte dum non parce que nous sommes des personnes cadrées. Ta on jabu wadu gol piji gota woji hara ko ko jibita ta hakundeji mengene ngine nako laba. Donc si grand-père hande sta wata mo wallu de terto moko enfin parce que de ngandi ko no yiru den grand-père avant. Hande kadi en yino woniri non. Donc hande si o décidi envutu gol lampari. Hein? Fio mi yaw mi assista concert mako. Ona ndu no welali onne. Donc ono ngo yida pay kusare ya à Paris. Walo e hotel nyama ko weli ya ka événement grand-père ona ndu no welali o. Fala tungandu. Stay weli o ma welali o juste question. Fe e godungo. Si tawi weli o ngino weli o si welali o ngino welali o. Parce que wadi do dubi puya ande goddo meda wadande afisu ngino gole ngare événement makko. France ma nokugo ka stay welalo ngino welalo si weli ngino welio. Parce que mi sikitu yimbe be kambe ko welata be ko ya yar tumba o ba. Siki ko ya yar tumba o ba ko do welata jama onne. Ono ngon yida hande yugol pay ko sare no wi Sénégal do class business jodi do Air France ha jodo i Paris loza e hotel immina don kadi wadana otoje labade wadana siren nabe haka concert wi don alo wola ko fala ko wolde fekka no wela taw ono ko wela taw toujours ko yen jindu tout Sénégal do hattendo e blogger yagal vous ne voulez pas que on évolue aux dimensions internationales donc wela taw wela taw ne donc grand-père ko anni e mu holli do on fami anni ana gol tum goddo ko moddi anni e moddi tum moi ça me va au cœur quand même. Donc min ngalda e mo ngaw. Stawi onon koni onon toujours ko yo ndappu kadi do ngunde ko wiyon ko piège. Kono grand-père mari ko piège iram. Hon rien absolument. Tout ça là ko piège iram. Donc terte dum na yo hollo anni e makko mo don. Daro don kadi wiyon ngono wana no. Okay o do holli. Fami grand-père ko artiste jo wana umajo wana personnalité jo politique ni. Donc si grand-père no diti lang e événement makko min ko mi toroto kala yidu dola haray koyo soutenu si Allah wadi be wadi on tigi yahi alhamdulillah rabbil alamin si ali kadi berko teddini lan kontum min dun don welila. Donc so wadano kade watan. Donc merci beaucoup grand-père. C'est-à-dire do hanyande événement ma mi andi tinna fi dum do sabuna weli yimbe wonbe ben honnête mi hala ni on action mo mi wadde mama di dum yaka mi yo min kala fuddi do wolude comme atta invité de kapale Mohamed 5 et blogueur jo ko tepper blogueur be lagine be fam ko min atti tippude kander pale Mohamed 5 nyande mi hewti ka aéroport mi tippina don mi akeya mi yaltinira salon présidence mi jawna e otowal mi naba ha kapale be ni ko be aduma ko do wonda be nabi mi ha hotel nyum e wallini ender yontere den don Mamadi Doumbouya e sabu mo mi o recevi lanka biro makko men yewti o teddini lang ko mi wola ni mo kon kadi nden nyande don ay mi arti le bisera mi tay piji puissance kono bawto katawi on défend pas de mêmes valeurs. On n'a pas de même programme. Mi retiro. Na fi ngande si grand-père ari holliti en hajumu. O wi mi teddini parce que no do sibbe men puy wadbe concert di Europe ka. Hande be invite ton pay kusare. Ay affiche amedi yide. Non rien. Donc na obligatoire mi do ayande ore en Paris, ça ne me dérange pas. Mais en fait ce n'est pas l'objectif. Mais lorsque ne do teddini ma hunde, o wi ma mi do teddini ma hajua.
au moins teddin dun don anda ko wadira ma ko dun do wana fi goddum go mi ngondo kala yidu do la yo yaw sitina grand-père wana fi na fi CNRD ça ne concerne pas donc do woni der ton voilà c'est tout mi mi sotina ta projet ji di gasata voilà donc do woni der ton mi ngande ko wonde batanade ko fi en hisu daden c'est ça notre combat na fi goddum go donc ce que reste clair grand-père ticket ji makko di wana ko dudi VIP yo ko 50 €, hein? Nat Gongol simple, ko 25 €. Casino de Paris, hein? Le 2 février 2025, kala ibu do fere yo aru, hara ifo no teddina no respecta, e ore teddungal e respect. Kala kadi mo heba ali fere, wata wadu geremu. Bon, alla landa de si taibe alman benno do. Taibe alman benno do, hara den salmina be fota taw. Be alman ben, ce qui concerne Allemagne. Donc ande on atti koto kindi don ha joni o yawi kew joni o ƴettay parole e indemon onon diaspora Allemagne ka ɗum no fof no laaɓani jama no wodi piiji taw di marɗen probléme na yawgol ngol tunde woɓɓe noyna ɗo yomi yaw ɗo sikkude yawgol pari ko hoccagol tum piitoyo ton ko si tawi manager jo makko yahi waɗi lettre d'invitation ɗaɓɓi rendez-vous ji waɗi kaseji waɗi visa on tigi ya kadi hara no bongi hara no haɓɓi cravate petit pinsuliyewal nanta pulay on suma simen tappi françaire nde ti va lire l'air si manager jo grand-père o yahi o rewi e lobbingiji makko ɗi fap o waɗi ɗo visa ka passeport o waɗi billet d'avion classe business o waɗi hôtel o waddi otoje on tigi yahay de antigi hay men e grand-père men ñaaƴo men fija men jala men waɗa concert on ha o labbe on tigi cikko Sénégal ɗum sene rien so o pili ɗum ɗon kadi hatta ber ko ɓe teddinirimi ko mi teddina point ba enen ko noon mo waɗani en waɗanemo mo anditani en anditanemo mo anditanali en anditantamo enen en piraniɗo yimɓe ɓuyan ɓe waɗi ɗo meeting ji international ha ɓe ɗon ke hande ɓe anditali fime ɓe waɗi ɗo conférence ji partout dal ando yiɗo politicien jo no invite pay ko sare ando yali ka si o yi iyongo yi e yi meeting ji partout anne ɗo ha hande o yi mouvement no ay pay ko sare ko blogueur jo nantuɗo inde il est influent ndare no invitire moɗo kankadi o ara o participe hande o yiyali hande o yiyali artiste jo pullo Fouta no waɗi concert France ma Belgique ma Allemagne wi yomi antu fi pay ko sare au moins kankadi o ara o participe hande o yiyali ɗum donc si oɗo yahi miiji ke fi ɗum noon min komi wawi ko weltanagol mo anni e makko on tu yoni ça me va ok moi je vois pas un problème là-dessus donc voilà quoi donc neɗɗo fof andutuɗo fiima miiji fiima miijanima tun ya ar woni hunde wotere min ɗum mettatala moi je big up grand-père et j'ai compris que il a un bon cœur donc ɗum woni nder ton donc haray ate nannaki min Konakiri on peti min mi haalani on teddungal ngal ɓe faalami teddinde ngal Konakiri mi yahata onon o miijanta ko lanko nafatanmi kon min ay avion war si tawi ngal départ ay Konakiri ngal tawi ngal départ ay Sénégal ngal yara lagine mi ƴawata min si mi ndaari catalogue avion wala mi tawi ngal alaka ngal tippo sina beesiya min mi ala yaade dey teddungal ko CNRD teddinta goɗɗo kon mi yelakini fewndo ni min hoore no welanmi koye beccoyam koye juuɗoyam ɗum na ko ɓoyle wattire ɓaawo dey min gaño am ɓoylata juuɗe a wattira ɓaawo min hande Mamadi Doumbouya noddila wi tout est bon wiya angina min ay mi yahata min mi yahata ka goto welti fof no fesude mi watta ɗum lagine non min tagota balanto ni hay ko aroyta ɗo ha ko artoyta par ce que feƴƴa komi wolani on kon ko hay pulaye gerto ala lagine pulaye ɗon andi pulaye hay ɗum ala Konakiri ka gerto heɓoto ha moƴƴa ɗum ala donc minen acce men ɗo Sénégal ɗo hay sa ala siɗa mari ko ñamayɗa ɓuttini tina pas de probléme min la mari menace ji famille kadi famille o fof no décidi ɓe waɗinaylan komi heɓɓa ɗum few ko probléme ji ni mi yiɗa dérangement few ɗum ni moyen en tummi dekkonayi tappi min la mari probléme famille la mari probléme laamu la mari probléme opposition la mari probléme rewɓe la mari probléme goreɓe min probléme jaɗɗino ɗuuɗi min probléme jaɗɗino ɗuuɗi de jama yo watta yila e annani 2025 ɗo toujours c'est des problèmes heɓa gorejo hara ko fenowo kala ko andi o yaha wolna goɗɗo go
Heba nene baba. Wiya be wona pere jombugol. Be harni aduna be wala ma be hudete be najira ma ni eni. Wala na gonga la mungu be na wonti ene mi pay yo anka sokete. Wala na opposition gonga be na la mungu sodi tima ina mari problem a wonde tako tie egrite hypocrite. Donc du fona yade do. Yewti da e jiwbe be yimbe be ya captira posta dum. Yimbe be ya captira posta du yenna be donka. Du foko problem. Donc fiendo ni ko welata mi wo ko wonugol an silence hara minanta ko yimbe wolta. Anine hara minanta ko yimbe wolta. Few ko do wadi si mi hebay no fere mi kere yay no halago. Hare ko mi e grand pe tunanto ndirta kan hala do me wola fi peyo. Famine grand pe do no buri on parce que kan ko beto e ndike gebal makko ngalla gines ko passeport diplomate. Ene kadi piren fi ngetu gebe mende. Piren no lady di fi ngetu gebal menga. E nganda passeport diplomate. Engandai du, engandai otoje keldude, engandai primati, engandai wongol président de la république, ko woni wo goddo handa ko non tun handiemu. Hande spay ku sare woni premier ministre o handai du, chef de gouvernement o handai du, hande pay ku sare si gardama, sire wadama o handai du. Onon kala ko foti pay ku sare fo dai du. Onon ko yimbe faso ngon. Onon kala ko foti ko pay ku sare poti nane dum few ami mi anda ko yimbe en façon ngondo onon nay mi won hay fuy onon ko mi won tum blogueur de lay fujo blogueur de wano bere be feddi do hande a fotta e mabbe ay parti be ala onon sago mon blogueur fop ko yaw prison pied raté assassiné wade exilé ko dum tu welata terte dum ode jama on doy andi ton si yimbe be pension mon pension e mabbe ndi leydi do en senda ya fote ko do ko kuptude mo kala ba gebal musalla jabi dum non ko do le 31 janvier chacun va lire l'air. Alors sergine koto kindi mi data wolde fi kun ki kala un hakkaku c'est-à-dire si mi ko kun gerata ko wonde mi sikkay koto kindi o ala sibbe adino wodi mako babe be ala bolonda koto kindi no feti fi mbudi buri no tagirano alla tagi ngamelo tagi kindi bandido wadi mo sofer bisi dogina e sonata kindi kono ko na mi fel ko noddo e ma telephone wiya no halfini e ma ay non ko kindi e makanera woni programme CNRD anda ko jokki c'est-à-dire wallahi billahi tallahi de wonde mi jotto mi dara représente be dumbe aminna non di leydi no feti mada ben non be wata représente de leydi sinasi galagini fiu aduna. Donc regardez, oui, hande 2000 personnes dans Darendo, ça vous dit que c'est Dungal. Si 2000 personnes ont partagé au vidéo, andite ko jelo darata au vidéo. Mi dite 2000 personnes, yon dari en direct, woni bender. Mi ditu dano si 2000 personnes ngara nganyane di wadali, si partagé au vidéo. Non, ça va beaucoup donner. Ça va beaucoup donner comme l'eau de rose. Non, franchement, on a dit andita neme seda. Andita neme seda. Et on a dit like neme. On a dit partage neme. Non, franchement, so andita neme ngara no moye tapote. Bon, regardez, on a un Balthazar à Belgique. Andi, enen nata tay din dossier ji. Enen ko moko babe. Andi sawoni mokoba no wodi halaji di nanta adwa kadi wolude de ngandi groupe makko kono mi ay tumbe rewbe be mi nanno wala don fo goto forsaka mi ala e problème goto forsaka sariya na ba goto don ayayi arti ko parce que welima si welima non joni a wadi don ma ina tutti na problème wadi hara menen god me wawe du menen na men tribunal nani min na mi nyaawo yimbe ko wadi min dun na haaja dun ko golle yimbe be ala programme min dun na nyaawore annonde na programme min din dossier ji sewti do mi kila say to parce que ça ne me concerne pas, c'est pas ma vie mi wawata c'est pas mon problème si ummiraro e kikalare yidi e suudu bere giri to ngare du yani be ko menen nyaawanta be dum menen do avocat la na mere non joni avocat no hey yo Facebook e TikTok kayda way be nyaawana yimbe menen non men nyaawata fi dum min dun na golle c'est pas mon affaire
si kikalaje yummira wontidi e suudu ɓere gili ha ɓiɗɗo heɓi ke nder mum ha jange ɗum min ko hunde wotere woni komi landiɓe si tawi ɓe ɓaali tokora ɓe innitira milla faala tokoraɓe ni arana tokora poca paca wolugol fi piiji feƴƴaɗi portono ha jayi ɗum haaju porto e ɗum sadi onon toujours ɗo watti hoore mo yimɓe ɓawoɓe onon koko feƴƴuno l'an 2000 tum fuɗɗitoto ɗo c'est pas bon few yimɓe ɓen terto ɗum onon on haɓɓitoto o ñaawa e hakkude yimɓe bandi ɗum fof ko bandi nani rewa rewɓe ma worɓe foppu ko bandi yiidi réguli programme ji mum ha famodin ɗum ko bandiji dey ko bandiji rewa rewɓe ɓe rewa gorko fof ko bandi ɗon ala légitime défense ko ɗum woni ko bare feetuɗi yiɗi ɗo gran jon jonna e mbuɗi juɓɓe no yiɗi moye hatta ɓe kudani hen ɓe regilay jaɗon si ɓe regili gran jon perdeta kañum kadi par ce que a ñamin mbuɗɗi kamɓe ɓe wolnali on ko gran jon waɗani ɓe kon ka mbuɗi ko jonni kon ɗum ɗon ɓe wolali basenji ko jonni kon ɗum ɗon ɓe wolali restaurant ka bunker ko ɓe dekkoyi kon ɗum ɗon ɓe wolali kamɓe ko ɓe woli kon fof ko fi ɓiɓɓe ɓen ayle mbiɗo andi si tawno ko foti ko waɗano ɓiɓɓe heɓotanoko donc ɓe wowlu fof yoɓe yaltu ɓe wola ko ɓe andi ko voilà min miɗo bigopuma grand wallahi a waɗi ɗon golle labaɗe lutti yawmal qiyama kono an on a heeɓi projet jano ɗon projet mo andanɗa hoore ma e nder hittande nden tiya récolté lore jama donc si ɗum metti goɗɗo yo wowla ha ɗum iwata tiya écrit l'histoire no arti bemma yiɗa gorɗi few wolano koye lagine baltasar ɓe ɓen no ɗuuɗi wolano ha kono woɓɓe faala yeddude kono mahen tum ko fanka kon ɓuri suuɗede acci ha piiji go yalta min ni o nde hitande 2025 ko hitande yeddodiran ɗamari feere ta gorko jombo so yi welowomo onon ɗon wulfini wallahi onon ɗon hawni ɗon mari souci vous êtes trop stressé quand même voilà écoutez ici. Nous vous informons le 25 janvier, je crois next Woche, c'est-à-dire semaine prochaine, nous demandons à tous les gens qui sont ici en Allemagne. Est-ce que vous avez Allemagne? Ko makanera be fala invutude Allemagne. O wiyeteɗo ɗo kindi kami humpiti ka groupe makanera. Woɓe landike makanera e yo CNRD naɓu mbuɗi jonnaɓe ɓe luwa salji ɓe noddita yimɓe kala noon tawaɗo e Allemagne ko wiyete kon force vive par ce que ko ɗum ɗo woni guere vrai ɗo kadi o gandi ko yo noddutu kala mo anduɗon no wawi filmude parce que il faut que ça soit médiatisé parce que combat ko stratégie Europe ton ay ton ɓe warata goɗɗo ɓe sokata goɗɗo ko yo repère lié o ando ko ɗo ɓe arata waɗon tinde tasande kono kindi joɗorta wiya appelle tous les citoyens de Allemagne ɓe Allemagne no ɗo est-ce que y a des gens de Allemagne si tawi ɗon ga parce que on andi piranen ko nafata ko si tawi ɓe Allemagne no ka YouTube ga ɓe wowli si tawi no hande kindi no wawi wiwde no mari compatriote ɓe wonɓe Allemagne Allemagne ka anduɗon ɗon CNRD Mori Sanda no fala artirde yimɓe nous on mere savoir kono woni programme oɗo noddugol yimɓe nder Allemagne wo fi sutenugol CNRD e Seraka ara non kono woni projet o musidɓe ay ɗon andi mottodirgol ngol jama no doit informede e ko nafata ko na moɓodirgol ngol tu woni important kono nde jonde ɗo le 25 janvier jama on no doit déterminade nde ñande so yi kindi noddon police on andi noon ɓe kindi no tawa e association wonɓe wadde yimɓe ɓe lagine c'est clair in noon kindi ko représentant jo CNRD wonɗo tawede wargol yimɓe ɓen Allemagne ɗon par ce que fiyonɗo so yii par ce que mi haalan noon kadi ñande goo min ni sakkagol on Ousmani Gawal ka juulirde bronze ɗum ko sadaka kala neɗɗo natirɗo Nicaragua mi sikki wannoɓe ɗum ɓen ni sali ka buyeɓiri sabu ɗum asile politique e nder États-Unis New York ɗon on andi min mi wolta ko nafata min tuma kala min yo memmin gere ko gere nafa e ɗo hay si goɗɗo maayi ma goɗɗo barmi yeeso seeɗa wiya e résultat yawnoɓe ɗon ɓe fo tiri photoji loyaɓe maɓɓe ɓen hendi
wallahi billahi talla ay be recognize al kono be andi du wallibe parce que la doar de lady holla a wonda e makko ko kanko woni gaño ma on dum don no mo kono non no wodi hakkundeji mo yimbe nafigibe no wodi nototobe dum do so notike on faami nani état allemand on yido wontidi e CNRD lorra landibe asile politique on andi fendo mi wadi on video min yo fo yalto ataka Ousmane Gawal ka julirde donc nde nyande yino police ko yalti donc ko police yalti dum fo filma médiatisa téléji di fo holli hande du wallitike buy so wadano dum parce que on yiwno do kun yeyo ne banture wattu kun hore mun joni yeyo pade pettu ku yalti lokini ici c'est Amérique si goddo ferike do goddo bofo dum gasata ni eni o sikki o wulbina yon Allah holli on ko buri dum yiwdon Donald Trump no piya do wo fonde e yeso yiwdon Donald Trump no tappa e hore yiwdon Donald Trump no wada kura dum fo yalti Amerique don janwali talli awa kadna fewndi do internet ton findi ni jama goto hilfinta hay goto taw jabu goto fenanaw donc hande nabe wonno yaltude wiya ko ni hebirton kaydiji ko ni hebirton kaydiji tay fo ko fenande fami tay fo ko fenande hande ko be woni on wajade jento do minni on buy weltaki ko ardon ko Amerique buy no moni buy no toro Allah yo toron po artiro kon dum bonnu do be kon wadi si beno monani on yimbe bombe beno gari weloji wona yon dogi jon be fala ka wonon ka mabbe be fala ka dabbano hore mon dun no gasa awa Amerique do wana pour le foot jeynani Amérique donc c'est pas pour les pelles. Amérique c'est pas pour les maniqués. Amérique c'est pas pour les netni. Hay Donald Trump mo yudon donc originalité Macron ko allemand. O fami. Kon woni problème on e yimbe on terta ko jama nyama chicken. On terta ko jama yarandi ambubuda. On terta ko jama fofa. Na yo be wonu. Abe wolaye. Be wolay ka selta. Be wola ka parking ji be wola ka ore lawi. Yeah bro. Jona building pita be wola. Katerenje be wola. Kala wonde ndar de wola. Menen noddite yimbe be yon pay ko sare l'international est rentré dans le pays de la polémique. Donc c'est ça. Donc si yimbe be nginni yimbe be wolata. Fi be natiri Nicaragua. Aron fala ma fannande jama. Kono yo wani be. Ko yore mom be woni. On accata be fofa. Na yo wonuga yae waldo nge chuddi bakko nge dusuji di ngadi hewa yolon sodon si yaron nani Amerique bouteille kala no fotadi goto kala e ziru yara haronka kono wadi ko lagine woni jama nyamata hara kono ay Senegal do sa hewti a yaray jama yarundi abubu dayre yo jama wonu free woni happiness ko Amerique ni petit na Afrique be famina na ndo si Donald Trump lami ke ko fendi monde dum ko fenane ko dubi na watta do wara yayi asko gaydo jasa sur do don der do ngawoya c'est ça donc américain taw jama no ton natu be ben no ton goje de fuddike sanjude voilà c'est ça donc meden bezoni dollar afrique do meden bezoni dollar de fala dollar o mojamo e tayi be ngartuye taw ngartu few anya ni be on ko boni be yo Allah jondutube mi do andi no be taw don ton buyar tay won ay ko kambe woni ton ha bon yono ngon ne bari ka ko ni te anglais tu n'as pas dire là-bas yoka anglais don petti ay ne be ton be nanta ne bal don bon wole fi kindi almango ki kala jo hakkado be yo ari en kere yana mo problème dabbane mo aybe en dabbane kindi almang en dabbane kindi almang aybe hulbini be hande geraybe mo mabbanaru kindi be montirte do wapine korore ci Allah jaay adda wawi yaltude holla jama da mari militant et sympathisant alman ka parti politique mi anda e kikalaji fulbe hatta watta de yila awa hande anda fo anda fima ay ndar mi tay ka kikala hakkaku jama waji ke maharon ki ananta ay non a geri ha dossier ma hewti ka tribunal ando atanannaki ajuma boni a jari e sokindu anda way noddande CNRD problème dawa inde CNRD note nder alman a feti
a kila ndesten on iroto e dande ma sa etike haɗe payle hendike photoji ma ɓe bebinte watta ila reno yo reno tension ji yimɓe ɓen no monti jama on ala programme de sa etike ɗo ha moniɗo sa etike ha moniɗo bebinima ko wallahi billahi tala hay ka police landititake ñawore parce que an mi sikka si tawi hakkille maɗen no jooɗi an ɗareni adnallah fo no dogude CNRD an hiɗa noddande ɓe yimɓe ko militante allemand a feeti hey awa amɓe tapote vidéo remontez la vidéo s'il vous plaît remontez on va temporiser la tension remontisez hande ala blogueur de Guinée mo 2000 personnes daratara no tabiti hara hiɓe ɗon ɓe yataɓe watta bouche be ko ɓeytoɓe tun fi on ɗo parce que ɗon tapotude lay kon ça débloque automatiquement le projet bon retenez-vous kindi allemand oɗo ko kikalajo taw gerdaɗo depuis tan Alpha Condé kanko si laggine fo yaari dow ga ko ley ga o yarta kanko nantodirtaki few kindi allemand a wolay ha ronka sa wimo kanko yo fo won hunde wotere o wiyete kanko na ɗum probléme on non fof ko CNRD o faala julorde noddanelan makanera ayno makanera mi yimo joni ay ka juulirde laaɓay woni Mamadi Doumbouya ko hunde wotere pet min mi mari komi jeejama sa waɗanayno lan ɗum ɗo weltantonoma ko ya ton kala yiɗuɗo matta jonne mbuuɗi hara ƴettata mbuuɗi jonna on tigi ɗum ɗo miɗo faala ya wat ɗum on suma anda visage Guinée hara Mamadi Doumbouya nanayno o conseil an ɗo o hutora o andayno Guinée en ko yimɓe fooɓe Mamadi noddu réunion d'urgence wiya hande kadi kala ka campagne ma waɗata ma kala ka fima wolete an on a jonnatande kadi mbuuɗi kala jonnuɗo mbuuɗi a ukka yite makko waɗa ɗum fi Allah hoti annabijo on suma a anday ko hombo woni giɗo ma ko hombo woni gaño ma ko hombo faala ma wallude ma ko hombo woni faala kama wallude amara kamara hay sa welatala hutor ngu waju anɗo accu noddugol pay koye jonna ɓe 10 millions 50 millions 30 millions 100 millions ko nantata e mum wiɓe joni si ɓe gayna si ɓe mari yimɓe si ɓe mari budget yo ɓe waɗi collectif ɓe hollama moyen jiɗi ɓe jogiiɗi holla ɗum ɗon tum par ce que mi wolana on ɓe faalaka on koko woni ɗon ɓe kon jonnude ka contribution de l' état ko ɗum ɓe woni waɗirde magguy kadi ɓe ala wadde ko faala ɗon ko ɗimmel ngel bala samura a ala waɗiɗa nana pulan ay ko mamu wure kaba e urɗa arɗa janɗuɗa mamu grand ɗandi ko nda ko wadde wana ko kelɗi ka ɗandi no wurɗo maye ɗandi déjà anda sikkiɗa mari doole ka anda sikkude ande mo falɗa nangude o a nangay kono ɗandi Allah nangete ɗandi ko neeɓi be ko neeɓi Allah nangete ayi ande bafoy ka ayi Fabou Camara ayi Ibrahima Balde ayi Diane ayi Damaro mi komi wiyatama ko gonga on yiɗa gere waɗa e leydi ndi tout le monde voit ça kono noon ɗa andi yimɓe ɓen jotta ko yiɓe weela an tigi ɗa andi ɗum ɗa andi ko watta ko gere on no arde bon ko fiyoni wonɗa nangande yimɓe ɓe naɓa waɗa ɓe mandat dépôt ka maison centrale wiya kadi ɓe ñawetaki ko fi yaggingol ɓe fiyoni waɗanta ɗum par ce que ɗa andi an tigi sa waɗama ɗum welatama ɗa andi si pay kuma waɗama ɗum welatama ɗum kadi accu ɗum bon o waɗi ko watton ko waɗe mainten d'ordre mo ha ñande Allah muuyi ko faala o par ce que mi yo usasijo wonɗo alman ɗo no feetinkinno ko ɗum yimɓe no woodi naafigiɓe fota andi ko très simple andi no woodi yimɓe hayɓe faala wondugol e Doumbouya en jaɓata no woodi yimɓe faalaɓe wigol ɗo ko Allah jonni Doumbouya laamu yiya wonay ɗo ha ñande Allah ittuma o non mais calmez-vous onon tigi on goma Allah mogo donc Doumbouya haja kay mongoy parce que moi vous on a là ko yete kon impact on a là impact on a là pouvoir on a là ko yete kon don de Dieu vous forcez la situation vous comprenez donc do yo accu taw manu goddo e hore fenande kanda do hore mo ça ne ira pas parce que pendant 3 ans 3 mois Doumbouya meɗa waɗande Guinée hay pulaye gerto résiste ko waɗani na lawol na goudron hande mi yo ministre de télécommunication no waɗa ɗo fenande tawi ɗum kadi no yurmi he neɗɗo mo gaynata on gaynata c'est clair
kono ay me wi on gain tawi ko me ngay be ndare tu ko honno ministre jo wawata wiwde ko woni bonnude appel ji téléphonique di lagine ko sabu ko dépôt carburant mon sumi ko bono ay nande du wo sabu dépôt carburant no spolosi wo ko sabu dun do wadi fewndo ni téléphone sa nodde anod konakin anodda do numéro goddo be na puissance exista nodda goddo téléphone ni allo nodda mo aga andi numéro no ka téléphone nodda mo be wiyama be ndama o téléphone o modja téléphone ala fettude on numéro do meda existude dum do fo no wadde oh mon frère mon ami je suis en direct toi aussi voilà donc voilà donc piece wal ben na piece o modja ben na quel a fait c'est pas bon ça ne passe pas donc ande o ministre de donc adi wi wo ko sabu ko dépôt on sumi ko wo ko do wadi hande réseau modja e lendi no boni baf donc no for de yiwde ino do piji buidi wawete hollude tawen ko laabu di puy ko fenande tu woni kadi basori donc andi ko do be fenande ginembe be wobe soditi o entreprise wiete do MTN fo no andi on pis donc na gine jeyno mo ko no be soditi entreprise on kono hani be ronko relance des réseaux fo no reni dum donc hunde laabu de puy bon anta non e o ki kala jo wiete do kindi taw warno woni FDZ ha o indi do wona naki mo yai RPC donc kadi be geriata e marshal woni ni kadi ko seragol o woni o fami seragol jama ongo eno jokki mi décourage ta on kono mi no wodi kam mi habbi on si tawi de wola naybe lambe dow gafe nanali lam ay ko non wolorta Ousmane Gawan jokke mo de wata on sans kono non hunde wotere no arwede yeso tuma jawle lagine de landita Ousmane Gawal nanga wata on dano de sabuna mi halani on ko wontiri yeso bono lawa kido andi gamol kurumba no foti kono ko sitay na yaabe dir kon awa hiden andi piji buino ton tawaydi ko hundu ko wirti jommo fokkutube hewto yali wombe yawde e tawabe wombe wadande propagande mi rappeli on ndeya nyande wiyon en kanko Ousmane Gawan himo tawa e ko détourni ka habitat nyala ni fap A plus B o yino darna do 1500 logement social goddo yali dum ka dum don no laabi boy en anduno kanko e Alphonse Sall wayte nanditabe mum dossier ji mabbe naban ka kilief dum no wali to sen wi don en hattata ko fi on ba inanten tobbe dow doje den tu c'est à dire ko ma fe on tu wonde wolde fi mum e ala wolde fi nyiri ndi mi wi on ka ari ka télécommunication o wadu no fodara ji boy dum ko hondo en o wi taw o yahay ka wiete do Rwanda wobe no mari gandal internet on say don o iwno Rwanda o yahay ka entreprise wawe dum ko e der Espagne photoji din no woda o fodi la Guinée pisa wiete ngal Guinée Telepoint mi jiti ko Guinée Telecom ko Guinée Telecom ka stay dem yejitan on pis don o wi on pis don kanko kadi o gerda e makko o moddina fi makko no laabi comme lo de rosim taymi trompaki Guinée Telecom ko non inirte don kadi o regili alla wadi pisi arali kanko Ousmane Gawal o yalti o wi wo potoje kon mo do la noddirde do numéro Guinée allo watape na telephone go to mi mari tertedo o yalti o wi wo ara be addi pison kona kiri be jonni premier numéro Mamadi Doumbouya wo sa noddi ko nder kaluntum fejjata donc kadi de ngandi ko ndum feji dum kono en ala yewtude ko anduden ko nder ton fo yo Allah wadu ko buri e moddude ay ko Allah jogiti ko moddi kon dum do feji o ari ka ministre de transport o fodi en tawo o renouvelay ko wiete ko Air Guinée ka wo mo dabbude avion je o yawno do yiwde mo labe zere kore mi anda on to yonto wo ko fi renouvellugol aéroport ji dum no kadi fo Guinée fo no suti fo pala mu sutaki dum don fe
Nini kadi mo fodi en wo otoje électrique wo dogirayde mi anda combien de kilos par heure ko 1000 kilos ba 100 kilos ba mi anda mi kadi dum don kay mo wola fimu alla wadi non kadi hani en yali taw beno ko d'ici le 15 janvier dum ko jango e vendredi de ngabbi sita en yayde e sita en yiyata hare yon andu non dum non fo hare Mamadi Doumbouya no windi andi mi wola non fi programme nyale ngon ka dum non fop mi rappela yo enfin joni non yon andutu Mamadi Doumbouya ka o accali don Bernangom o accali Alphonse Sall White o accali Kanyum Sadiba o accali directeur be ben kapor o accali Mori Camara o accali Mandian Sidibe jango sibe yilti toyke dum Mourad Ousmane Gawal min on mi tawetake nodda be manifestation min on mi tawetake e pira naybe Ousmane Gawal ko do wadi mi yewtino minni si fe ISL ludale mi piranta parti politique ay goto mi observe non mi dare ko yimbe be watta ko do wadi hande ko IFDG be woni julorde IFDG non si be resistali do le 31 décembre on nani ko ministre d'administration mo yewti ko dun don be holli annuye parti di politique landadi din kaydiji wana ko be yatta ko ko benta ko compte bancaire ko nanta time wosi ko piyo do ko andanda horema ka IFDG iriti wodum no fono wodi kono be da rekonisani wosi tawi dum don addaka hara hino tangina kono wiata ko pellet wara hino tangina e desuda e parti di buy wano RPZ IFR ko nanta time ko gonga ko fenande enen en wawata wiude ko dum don non woni kanyum Ibrahima Khalil Konde ko holli anni jonno den toro IFDG anticipugol ndargol no dum do regulira hara laataki parce que si tawi be nani sa nanu be wi tagi hore hekki temme sa yande fi IFDG no wolede ko fi be aristra ka ministre d'administration territoire si tawi dum don ittama to do ngandi be itun do parti sonkon kono be tawi mbahiyata haɓaki bon e yi détermination guinéen ben ko gonga mo mayo ronko e wata felude hay goto n'est-ce pas yimbe ben no wakili détermination jidi no dudi kono ko sai be wi ko nyari nangata nyari den tori Allah talato kono e nganda ko woni arde e anneji mabbe di nombe holli kono arten e fi kindi alman e seraglo mi décourage ay goto de ko mi andi non mi yewti do kono non gonga kan décourage yimbe ben no mi hollirno da non ta goto yaltumaya enen ko réalité ji tungolle tenge lendi si tawi hakkileji men no jabi ko ati kon ko watte tenge feere kanko Mamadi Doumbouya ay mo wallaka ma poto mi do toro Mamadi Doumbouya en petit analyse yo accu noddugol yimbe ben o jonna be mbudi fi be wonammo kala wonano woma yo on tigi wonane e hore bernde labunde wonana ma e hore projet ji de wiuda hida waddi wonana ma e hore do gikke filo lendi yara yeso Mamadi Doumbouya da mari erreur goto burdo hulbinade e ko woni kon nabirde lendi baw dum don non ka wattanta yila hore ma famine ka wattanta yila dum do hore ma min nami wattanta ma yila ko wattanta dum do yila e hore ma fami dum don wala mi halantama hande buyiɗa nomi directeur ministre ben don ko mapini be ko joda gol ka biroji hubbina climatiseur fuddi ka otoje mabbe ha ka der biroji bembe ala sivude ay fusina penani leydi ndin kala ko ya ko projet ko bet pale fusala der to sa jetti ande ministère ji golle mabbe ko fetugol anniversaire ka der biroji ton kelo dirgol e directrice be mabbe wada jina fusbe ala gollude rien nyande non feñani guinébe ben ko be woni ko wolde do be ande ko hunde labunde comme l'eau de rose c'est quelque chose de très clair et net donc dum do yo laban kala wondo landarude dimengel hande ko ya accu ko laabi pos yettugol mbudi jonna mouvement ji yo soutene kala crédo mouvement yo dappo fonde baye walli totobe ayara on tigi no mari relation dabba mbudi ara soutenama donc mimi sikko du woni administration kono non administration mondo no tourner bon kindi allemand on va essayer d'écouter Benan j'ai reçu un appel là qui n'est pas ande menen no mari bolondaji ay bolondaji keldude e people ala
Allô? Allô, oui. Anda mi do direct. Ya fanola yo baba, mutubi. Yene de mede hili nder de sarnde. Aya fike. No, yimbe be no lando land fi tami moi. Fi rambo? Fi safi. Ah, safi. Yimbe be no itu de sadakaji o fi yugol moy sarnde. Ya ton le sia hollal bera sali bad andi on to. Awadindira lange bolonda. Andi bi makko ye. Ya lay lundo. Mena nganke men hiru wadu gol featuring mene wali sek. Yi lundo. Mashallah. Anki ko to men hiri men jawe eta siji men tippi. Ka. Artisi on no sedi. Ah, siji dinga birdi on. Engera nde sare do 2025 grand P invité nga. Minni be ko woni manager an. E yada. Jonti mi gani live ango. Mi noddete. Noddete wat encontrandi adna. Ande nandi do ko ma wole. Jarama. Okay, Mama seri. Min kilanga ngongo rewe la ba sokkaju de o paile. Kude Allah. Peti. Sawoni gol ko frejo peti wadu groupe rewbe jokkaju manen. Terto da o groupe worbe ko ala mbudi. O groupe worbe ko ala programme uji de segiri sam kono min ka panel ja worbe jawata. Parce que o worbe ko yendirgol tum. Yendirgol tum monano yimbe. Il faut résister. Dans la vie, il faut planifier. Il faut être cancré. Donc c'est ça. Bon, Allah yo do fi kindi allemand. Kika lajo hakado. Fami. Et odo ini wose les militants qui donnent Sonko l'argent. Non faut en yo tay fi mu musito. Mama di Dumbuya wala yimbe keldu be bawo makko en. Fena nalima. Yimbe keldu be ala bawo makko few. Fami. Ala. Fami. Odo kono baylo agada so woni windude do. Wokoto kindi alman. Onon do foko wonbe dabbude no wuri ron terte problème jan dossier jaddi no hekkio. Frère won ka koyen umma jokka haju masina mi mbite ka pazando. Min ono wonbe seragal be fobi do wa wadde bitor mi ferma mina fanke parce que c'est votre supérieur. C'est votre supérieur. Hore jomo. Jandudo non. Mi hore jomo ndi no ruganola. Horeji mon di holor don di min ko kale ko dam be rugata be wala ni panta voilà quand je donne dossier faut respecter min rewa yebde de ma serago kala mo memi dossier mo ngonti gino andi c'est supérieur on sait pas na hala yo donc kindi alman ko kikala jo bandi jo fala do julorde Ousmani Gawal e Mamadi Dumbuya ambuli ko be ni ko ngida jonna yo mi hendo buddi ndabutudi de parce que yimɓe ɓe garta ka pasan ɗo baylo agata so ɓe na Ousmani Gawal joni ma buɗɗi mi hendoto ɗon kadi hendade sina ɗum haray bolonda ma o moɓodira woni kam vite fait faut aller chercher mon argent là voilà ville de Diatta tout va bien fami dans ce cas rappelez-vous kindi alman ko kikalajo halkaɗo faalaɗo wurude e hoore Mamadi Dumbuya parce que aray aventure makko fo ko resi sali kon ko ɗon o faala resisude c'est-à-dire nane do kikalajo ko buri ko yurmude la noddi takala mo ala kaydi wondo almayo wonu prende nyalande do yawgol daro dum sofondire ha télé jadnalla di fo yartina très important parce que be do be tippa e Mamadi Dumbuya be tippa e CNRD wadgol ko be woni ko wadde do donc ko kambe commerçant be imembe parce que min ko be tummi no wadana propagande ka leñol mabbe warete c'est les seules personnes que je vois donc non no hersini tagado awawata pirande gonga pendant des années pirana fenande lebbi enen fo de wonande ta goto yaltu ware kono tabe wadan CNRD propagande hore fenande tawta kadi ala CNRD ne labe min non mi do jogiti ka kindi indi do yobe addu mbudi si be addali mbudi me yobata sal dum fawna do mi do jogi dossier ji mo nyande mi balance dum vous allez comprendre. Vous allez comprendre. Na hore piro. Hede do. Hede. Ah, mais ce bari ayi be sapo e dakimo. Terte on. Onon des gens grande do normal ko gerda. Min mi da wolde fiyon parce que mi on don odo fu yala ko ndame ko tawta wola ha dérangeant mi be dan si mi be wola ko mi daru 2 secondes fe'ina. O wiete do tayruwe.
o wiyeteɗo Mesu Barrier ɓe hay ko ɓe wolta ko mi wata jentade par ce que ko grand pe yimata ɓurinta nande ko ɓe wolta anantay ko ɓe wolta min mi haala ni on taw si Allah tagi bano adama jogi ke ɗengal ngal tawi a wata wolde ko goɗɗo nanata min mi hajaka e ɗum min ko yimɓe wolay ɓe ara bete si wowli a sendidira si ko pular ɓe woni wolude e si tawi ko goɗɗungo kono ɓeɗiɗo ɗon wano Mesu Barrier o wiyeteɗo mi anda ko Tayiru famine min ɓen ko wolata mi nanta par ce que sanni me tan di rien du tout c'est-à-dire ko ɓe wolta ko hayɓe yendi goɗɗa tawa e fota hayɓe sabboti goɗɗa tawa e fota par ce que haala maɓɓe ka laaɓa ɓe mari ɗenkun donc je vous parle de Kindi un vieux c'est-à-dire coutard très con dans la vie écoutez vous allez comprendre no yurmi no yurmi tawtande wo ko ɓeɗo fulɓe ɓe holorno fiyo moƴƴu Europe no yurmi regardez. Nous vous informons le 25 janvier, je crois que next c'est-à-dire semaine prochaine, nous demandons à tous les gens qui sont ici en Allemagne, nous les invitons à l'installation ou bien à la mise en place de notre mouvement. Quel mouvement? On ne peut pas s'en passer de vous. On ne peut pas faire quelque chose ici sans vous informer, sans que vous soyez informés et vous inviter encore. Nous vous demandons, au nom des membres du bureau provisoire, nous vous invitons de venir le 25 janvier, samedi 25 janvier ici à Cologne. Men tolnay on, men jarna on, men banginana on, ko honɗum men faala objectif amen on, insaligol mouvement amen on, ici, mouvement politique. Iɗon andi combat ji ɗin ko combat ji men en fof, kala non e méthode muɗum, kala non e fanduye muɗum, kala non no miijori fii yi en heɓoyi, yi en tawe e senday ɓen, tawe ɗen e sendanayɓe ɓen, tawe ɗen e yeɗayɓe ɓen, wota en jaɓu toujours tawagol e ko yeɗeteɓe ñande goo yeɗeteɓe no wawi faɗude haray faaɗi ɗon noon haali fiiɗi mbuuɗi ɗi landiɗa fiyo makanira en addu CNRD fiyo no a wolari fi ɗum ka vidéo maɗo par ce que min miɗo jogi andi ɓe mi sikki noon mi sikki wonɓe ɓen almanno ɗo nde ñalande ɗo préparé yawgol beebingol ɓe vrai kala tawaɗo force vive wonɗo Europe anduɗo no déplacano manifestation ete ha repéré lié o haalana kala c'est-à-dire ko police pays on tawa c'est-à-dire noddoto les croix rouges c'est-à-dire vous allez monter un dossier de jamais vu parce que ɓeɗo ko complicité des assassins dans notre pays comme des Koulouna. C'est des d'ordures ça. C'est-à-dire un microbe doit être nettoyé. Un microbe qui existe dans un pays, un microbe comme Corona, un microbe comme Ebola doit être nettoyé. Alors, nous appelons les forces vives. Nous appelons les forces vives de l'Europe, si vous êtes vrais. Préparez Ndenyalande et samedi. Tout le monde, Paul ou Pierre, ya on nettoyons au microbe do ender colonie Ndenyande, adna luta filla de fidum. Préparez-vous. C'est ça qui est plus important. Nous ne pouvons pas moi dire ton manifestation. C'est-à-dire, allez les tabasser, nous fait ir non France. Parce que dans France, Marsa Trajon be faire yard de colonie. Ya et en béton, not dans ta police, c'est des narcotrafiquants qui sont associés là-bas. Koye obe dorogo, fita be nango be nyanya. Urunta wiyoton, wiyo be dorogo no mo bondir do sal, be wolton e langue nationale be era dorogo. Fiyo Interpol nango be taw be ala kaydi be fo henni. Be ko créante be problème. Kala yo andu sa imu on, kala yo andu pilasi mu on, kala yo andu ko citoyen yo Guinée. C'est yari non en son de table. Mo bondire. Kala yo invita me den invite mo kala walman do. Respect loi. Respect loi, on entend de respecter loi, on y a le fait de la Guinée. Kala mo ala kaidi, alla udita ni on no ebiron kaidi. Donc andi no mi ala no bebe bronska. Kala won do clandestine, andu do kaidi jimu regila. Tawe be bingol be do song etike habe moddini dum don be invite do makanera.
be famina ni gouvernement allemand on be famondiri e mon hara yaaju mon boni hara kono wadi ha artira hara kadi ala ko goddo wala tapoter parce que ndo jama allemand no doit humpitade dum c'est quelque chose de très important c'est quelque chose de très important ki kalare bandire hara ko dum wadi mi indi hande yo mi wadu o video do fi bangi nango hara yurmi fo meden invite fo meden yankinori mo on fo yankirona hom c'est-à-dire be ko buyoni malhonnête be ko ay nini be famina be wonti demo beno jonna mbudi be tekki ay be haaj kala yawdo e dum tay na piro na bi dum ara a perdini orema ko be yankinori hombo so noti ke dum hare o wadi hore mo yimbe fu fala fu be sina gere na bata on ton phénoménal yo be ko yimbe de vrai malhonnête c'est-à-dire ko siga be do hadi pullo futa yara yeso ko dum enen e laamu mi wi on no wa Afrique e Canada no woddondiri toro no woddondiri no woddondiri parce que on andi c'est-à-dire be lavi no cerveau mabbe on be lavi no mentalité mabbe no yurmi c'est-à-dire c'est des personnes corrompues no yurmi donc angala ko no dada o pullo ay goto no do mani kabe on da be yadude metti nangol goddo wona faandu yerada gol goddo wona faandu yennugol goddo wona faandu hasidi menen me wi e sa yamen on meden miiji goddum ko men miiji ko won men banginande on si tawi nafay en ko yen fo en daar ko nafata en kon wona ko welata en kon ara en andi do ko enen tun ari o aduna donc mayde den kadi ko enen tun hebata dere mayde den hay si fu mayde de hotere kono dere mayde den ko mo kala hebanden don kanko pet hebata den don rayo Allah so hange saba torke me Allah ara meden nodditi on onon almani do ndugu sedde fo voilà très bien no si Allah jabi ndugu sedde noto hara ndugu se force vivant fop kala ka wontir don e der almani kolon hara yaye noto don du noddadu no haldira non ley regilom ha moƴƴa wata ɓurtu wata manku ka sariyare yo regile ha wona joyi 5 on suma si seedama ɗon woday ko France 24 filli ko ɓe fillanoki ko dansa kuruma teddina kon sabune ɗum luttu ɓernde français ɓen ɓe dari ɓe tawi sont pas les bienvenus en France joni ɓe yaari koloñu kadi ay ɓe sikkude yimɓe ɓen ton kadi haray ko nayi ɓen kadi anda ko faala haray ɓe koloñu ɓen kay no habba sabuna ala ko ƴakkani jooma ñiiƴe o famine donc haray kala wonirɓe koloñu foppu yo prépare onon nayo yaw ko yo ngaccu ha moɓodire andon taw ko hombo ari aɓe yata on nattaka nder sal kaɓe yaw natta ton awa nodde police koloñu o fo waɗon ɓe alerte noddon kala police CMS mo anduɗon e nder koloñu kala mo anduɗon no jooɗi e nder koloñu ko noddeteɓe fi intervention yo ɓe noddo haray ala mo kala e ko memminanta hoore mum woɓɓe no huuɗa wallahi woɓɓe no huuɗa vrai kono ɗin buuɗi ɗi faala ɗo ñamude ɗo e jungo Mamadi Doumbouya mi sikki ɗum yoni ko yoɓiron avocat ɗum ɗo yoni ko ɓe sekira on fi avocat parce que no woodi yimɓe ay ɓe jonna kaɓe ñama ɓe heƴata ko min miɗo andi payle ɗen Allemagne mi yaali koye Allemagne kono miɗo nana programme ji maɓɓe ɗin ɓen na sama kalaɓe baba fami wallahi billahi tallahi ne kolon min naali nokku goo dey kono son yahi on men miniɗon fi Doumbouya yimɓe ɓen no nervi yimɓe ɓen no moni cuuɗi mum no liɓe woɓɓe no bonnana woɓɓe ala kaydi on yahi ɗon ɗo wola ɗon fi CNRD modi kindi haray a yurmi aduna parce que ɓe piyataɓe waɗa piyet c'est-à-dire andi am mi darim tawi bolondama o welatama sino wala wallude Ousmane Dia yara tawtamo Conakry ko représente andi ɗeñander ko wopaɗa ɗon France ka ay ɗon ka uggiriɗa ɗo ay kufuneru ma hiɗa hersi hani ka hiɗa jokki a wi noon ko mbuɗi falɗa mbuɗi Mamadi Doumbouya ɗiɗo ɓe jonne ñama a ñami ko tutata la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam on tawa ɗon ɓe koloñi ɓen en jonnay ɓe haala ɗo seeɗa ɓe oola wonir ɓe alman tum
o yay ko ɓe huwata on kon son tawi ɓe ɗon ɗo wola ɗon fi CNRD e sekete anno woodi yimɓe ɓe andanɗa hoore ma hay ɓe okka mbuɗi ko ɓe dekka ɓe wonata e jam har andi ko ɓe wiyata ko wosi nagge guri nagge hakkangi ngi waysi nagge ngen hirsama nge huttama guri magge on ko tabalde watte nagge piyetenge nagge ɓe wi nagge si hakkama nge hakkama e dingira hay nge wallinanga hirsa nge hutta guril magge on guril ngil ko tabalde watte tappe kamiside ma ɗum hande no wodi no ko ani na kinde ara na fi jokkugol penale siga ɗum kikalajo a hersi hoore ma honno a hersi ɓiɓɓe ma a hersi leñol ma a hersi bolondama a watti hoore ma intérêt ɗum ɗo concerne a jama IFDG walla ko nanda e mum c'est à dire ko Guinée wonɗa noddutude ɓe nottoma a yurmila wallahi a yurmi jama parce que ɓe piyete ko luttete fillede o kon la noddirde allo e terte ayen holliray jama on noddete almani ɓe jento joni nodda ɗo yimɓe seeɗaɓe almani si kupenɗo etta mouvement on men halfinam menen e accelam ɓittingol allo terte on ala affaire seragal fo no maapi ɓe noddiranmi part mi yaltinta minni o mi wonana hay goto 2025 ɗo kala sikkuɗo no wonana on tigi perdi goto wonanaka ko gonga tu wonana ala min sappina on ko min faala kon onon kadi daron sino moƴƴi itay moƴƴa aalon itton ko moƴƴa ko fewnon ko ɗum min hamponi on onon bedelati wona yennore wona haasidi wona kindi ɓe bebinte ay koko jokkuɗa ɗo koko wonɗa mawlude ɗo ɓe beppinte de ay koko hulɗa koko wonɗa takkade ɗo wona hasidal wona piiro wona gere wonani ɓe sofinte de ɓe soofi a ñamay ko kafa ko ya ɓe sofintama anda kirɗi ɓe sofinte vrai nouvelle génération a feetu wallahi sa noddi sukaɓen ɗa wola ɗon fi Ousmani Gawa ma hiɗa wola ɗon fi Domboya wallahi ɓe sofinte mi anda non ɗum hay noon si tawi ko honto de yahuɗa wallahi ɓe sofinte ɗum goɗɗo ala feccere feere ɗum an anda yimɓe ɓen ko monani mako sadi ɗa metti ƴija ɓuri gram sadi accu yo reeno Allah walle woni dogino bisi nan ɓuttinana hoore ma sa jaɗi a wi noon probléme ji aduna ɗi fo iɗa nder ton kono ɓe beppinte de wallahi ɓe beppinte vrai noddu yimɓe ɓen dara hewti na le 25 o wi kako le 15 hewti andade wona suko wona sadi wekkodiro menen iɗo andi kala e hakkil mum hara men nodditi on meɗen faala binnama onon ndugu seeɗe faalaɓe waɗugol combat politique en combat fiye nafitoɗen naforen ɓe wonduɗen ɓe accana yimɓe men ɓen laaɓal toolal e polgal ɗon andi ko pays de droit wonɗen ɗo komo kala ko miiji koyo hollu haray o ñaaki e pays de droit a feeti ono yurmanmi o alman koloñi ko pays de droit gasi anday nan e jama o noto ndara hikka kadi mi yi goɗɗo no bugineɓe oyi kadi ɓe sofinte ɓe kadi ɓe weccinte ha jama ndiyan ko pays de droit komonɗa wolande ɗum kono hulɗa a nottica yimɓe fuɗɗa wolde fi droit an tigi ɗa andi ko wonɗa ko nodde a hoolaki par ce que ɗa andi arayɓe ɓe sadi wo ko sammi sari ko sakki sari ɗum fof ko fino sari nangire kono sayi ɗa takkade ga ko pays de droit kala wolay ko faala kindiɗa yurmami ɓe piki kalajo hakkama jama on piyete ɗon solañiije ma watta ɗe par ce que sa not wo ko makanera ɓe inviti comparé o événement maɓɓe ɗo makanera
be gengete hanan to ndira kindi almanko buri mi ande do ko se suka be ngari jama on no fiiti ala kaydi hino nervi no tagina artirede via dando di do suka be fiyo be wol fi politique gile afeti la wonna men do fi pays de droit anga fetu do donc hayeto da on saria mo wuruda do on saria do nyi balagine pourquoi tu parles pas de ça tu vas savoir anda ko fewndi ko 14 068 473 fala to tawede e mouvement o fala tawede e bureau o fala do gollude fi citoyen be guinéen be golla do golla ka men golla politique on golla mouvement on golla ko miji ko sanja lendi fi en tawe sanja de lendi haray on tigi contact am donc numéro mobile ja ko o ko kindi noddete fi leydi lagine la ilaha illallah wa numéro mobile e fédération wadi do sumani gawal no jetti yimbe illeterebe tun no jonni kongo di wol bali to menno ma bali di wata windude wawata signe de kaydi c'est-à-dire sendinira entrée et sortie no la do chomo chamanno akide do kadi gellak ko numéro mobile menen ko adresse ka do watta don ko dum me fala yude na numéro mobile meden men noddatama ko numéro adresse on ka woni don ko don men humpa ka fottoto don ya ko alla maramma ko anda force vive ne existe Europe sa fotte siga ilo le jaspoe be gengete de be regila contre ma onde Afrique lutta e wolde fi madi gasa ka boy ko nga feƴƴali France 24 a feƴƴay woni c'était mampagne c'était les ils vont te tabasser à jamais tu vas lire l'air ça noddi don saria ma noddi don piji de andanda hore ma wana piji newi tu vas comprendre ko en goto yo Allah jure motta makko ne ko en goto bindi e kikide kala non ko miji ko on tigi bangi o holla ko ta on yahu ley few yahe to fo yi'a ko faala don ko haray do 25 nyande nogay e joyi asonki inno ton anyami mbodi CNRD di dum na hala do kanon dum ala re de male mede ngandi anyami no on kone be ngedi ka kali kawida do ko be addu coggu salji di ko be addu mbuddin be jonna on luwom ma dum fu son watta mi metoto adumbuya anila dum no aniliri ni di mouvement de soutien si Allahu lan don jabi ay mi hala non dumbuya anila mouvement de soutien ko na grifo sinara ko mbudi ma jettuda wadda ayata mouvement de soutien dumbuya pris note parce que la andi mu jentiti la dumbuya cela veut dire yo arrête kala mouvement de soutien o yiko na kiriande ka mouvement de soutien qui vono dani penale mouvement di pop beppale dani nanoma parce que dumbuya a pris note sur mes conseils do kati mi jokkay ha dumbuya acca jonnugol kala neddo mbudi fi yo wonam ko dum sadi no tuwonta campagne ngo en woni re onon e min e dumbuya en huwindira duggu nawi don halka nawi don boni nawi ko sadir ko mbudi na mbudi suynirte do on yey ko Allah marani on ko hakkunde ni Allah sadir mi katoto ha dumbuya wada dekere o wola o hande kadi mouvement de soutien kala wado wo yo dabba hore mum mbudi yo dabba hore mum lobbying kanko dumbuya na onon lamminim na onon soutenir mo ha o lami ko fenade jokkudo beppale enfin dumbuya lami hay landaki n'est-ce pas il n'a pas consulté aucun mouvement de le soutenir donc stay don mari moyen hido yidi dumbuya don fala yo lamu n'est-ce pas ite mbudi mondi wa don fi yo lamu c'est ça ko re nigol to yo eta lamu ko ngatu mbudi me nyama me wadana be mo tindira na be sukabe ko min etoto hadu ngacca en gerda 2025 do ko lutete fi lede mbudi la gine di wonta nay eta gine on be jonnanta macculi fuyanteji macculi halkaji macculi beppidadi danna da hore mala ko dekka c'est-à-dire ibe andi si dun do bara mare be mai mok sinna wado hande tabe jonne mudi hande kadi mudi jonne taki
hara ɓe wawi wa kulle halkade par ce que ɓe andi koye ɗum ɗon ɓe mari espoir jonnon minen campagne amen o andi ɓenni o dangu fendata kono hibbay jokkay ayle min kala komi woli lagine no genta kala komi woli lagine no genti seede hino jenta o yimi noddoɓe lamɓe ko sembe CNRD ka horeji tu donc hiɓe jentorila noppi nayi toroto o yigoye manjasiri ɓe ka seeda ɗon kala jokkuɗo ƴettugol mbuuɗi état on jonna o faami kombone jonna hakkaɓe yoɓe ƴettuɓe dekka ay ka manjasiri ɓe yayi ɗon ka tivali en prison ni ɓe faamide ɓe yiɗi Ousmane Gawal par ce que mo ƴettude mbuuɗi o jonna ɓe partout mo kala seeɗa ñande o nangaɗo o kamɓe nata minen ɓe ngalɗogoy on tawe préveni kono wawɗo fo no andi o onon ko haaju mon tun jokkuɗon kono vous allez comprendre faami haala nayi dumbuya ɗum ɗo déjà o nani ɗo o nanay ɗo ɗe balɗe hande kadi mbuuɗi alaka jonde de mouvement de soutien ji mo kala e ɗaɓɓo lobbingiji ko suma ɗon ɓe yetta ko satti ko par ce que ɗo sikkuɗe onon nini ko ɓe woni signinorde o ko fi ɓe tanjini mbuuɗi ko ɗum tum kono haɓɓe onon e dumbuya on geray faami on geray vrai e asere ñande no kay e joli haray membre de bureau abimi bloka o ɗo tan voilà adi yimɓe ɗo ko suspendeteɓe ɓe ara ɓe wola ɗo ko alay lawol maɓɓe sont suspendus de notre base huway on ko boni huway on hikka en huwodira e nde hitande 2025 huway on ko halka hakkude Allah aɗon haddi fotti gañande haray hiɗo nodditi yimɓe ɓen meɗen nodditi ɓe inchallah o fi en wawa fottude o fi ɓe en ndi mbuɗi bureau structure men on jooɗoɗen jokkere en ɗam politique ko jokkere en ɗam ndaaren ko honno wawiten yuɓɓodiren nantodiren famodiren yahen e hunde wotere fiye heɓi ko nafaten hara mi arti e mum komin sati famor 0 152 menen ko numéro adresse on jonnatama 64 24 82 ko numéro WhatsApp on mi jonni numéro mobile o haray ko ɗum meɗen habbi o inchallah mi habde kadi partage vidéo o fiyo fopp yu police on tawete inchallah ɗum ɗo ha sa wolani si police tawete andi ono sikkude komi wolani ko ɗo ko fenade ne si police tawete sécurité si tawete ko ɗum wolirta doyi ƴiƴam palla no way nottude yimɓe ɓe ronka notadema ɓe nottoma kay police tawete kay si police tawete force vivant Europe kay yaha yottina e ma ɗe ñande sa ma yaali ko ya yetto Allah ɗa wawi juulude fewna hoorema ha fewa si yaha sa andi a yahay ɗum na si ko pellet police kay tawete ɗum non yahowo tan a ɓor ɓiɗɗo mum e ɗum par ce que ko feƴƴata ɗon kon ko guere lutteteɗo fillede adna gotoje no karbirede ni surtout o vidéo ka waɗi ɗo hande jama ɓurti humpitade police tawete kay sécurité on ɗum ko ma tawe weccodirtero ton na lagine noon ton na Afrique on geray oɗon e maɓɓe huɓɓe wompete kay prépare moƴƴa par ce que haaju dumbuya ala e ɗum wodi inchallah aray ko ɗum nanɗen ɗo no woodi vidéo ji puyɗi duwaɗen wolde fi mum ɗi ɗuuɗi ha kono wano 9 minutes ɗo daren sen heɓay ɗo ɓe Allemagne seeɗa humpitiɓe fi ɗum nodday ɓen ɗo direct walla WhatsApp numéro ji Allemagne ɗin tun ƴetteten ƴetten ɗo seeɗaɓe mahen ayla gandi kindi oɗo kay haaju makko bonay woni mi sikki ko hayɗa kon Europe arkisema lanni ton few wallahi arkisema lanni ton kono nan miɗo andi sabu dumbuya buyini pullo Fuuta haray mere wekkinima haray mere fusi wekkinima si sabu dumbuya wekkini wonɗo Allemagne onno innete mo Allemagne noddine ɗo laabi ɗiɗi taren siko groupe maɓɓe on ala ko wonɓe Allemagne tun noddata en ɗo si sabu kindi ok si sabu ma wekkiniɓe ton haray ɓe perdi voilà c'est ça les gars, on a déjà des appels qui sont de provenance d'Allemagne kala noddo e wonɗo Allemagne no way noddude donc dans 9 minutes là on va finir avec ça
Bon, chers compatriotes, joɗorɓe Allemand, haray kala ka wontirɗon e nder Allemand, woka ka wiyete ɗon cologne, mi anda non ɗum ko ville hombo non e Allemand, ay mi anda ton. Famine, haray kala wonirɗo Allemand, joɗorɗo Allemand, déterminiɗo, tawaɗo e force vive on, ɗan andi ɓe notoyto ɗon, ɓeɗo dowa na fi Mamadi Doumbouya woni noddude ɗo ko fi hoore maɓɓe. Donc c'est une fonds de commerce qu'ils vous font. Et chacun doit retenir cette vérité. Que voilà, on va prendre quelqu'un à côté d'Allemagne vite fait là. Tawabe Mojobere modèle d'Emba 224. Voilà. Oh, notre dit mais ça passe pas, hein. Voilà. On est allemand, mais on est sur notre difficulté, mais restart numéro du monde. Ko dum woni on nodditirde. Ok. Haray kala wonirɓe Allemand yo wakkilo. Donc ɗum na e hoore hoyre, wana e hoore guere. Fami. Donc si ɓe nodditi yimɓe ɓe yawnotoɓe régula programme uji maɓɓe ɗi. Trop de numéros des Allemands qui nous appellent déjà, vous voyez. Mais comme numéro uji maɓɓe ɗi haray ala feƴƴude ɗo waɗi. Allo. Non, ɗuyte volume téléphone mo s'il vous plaît. Assalamu alaikum. Aleykum salam, monsieur Ba, on jarama. Yettude Allah kon non humpiti ɗon ko koto mon kindi nodditi ko ka saare mon Allemand ton. No ɗum ɗon mbay min on na en fen mi rase ngakki ɗum ande fayda Allemand ɗo région de luwamu. Donc leydi ndi nda wawi yiide ɗo ara piiji ɗi fayda no serti ko ɓayno minen kam e woniri ga ɗum ɗon ala ɗon. Donc mi noddirma ɗo ko weltanagol ma tun yewtere ma nde hino welam. Donc won ka yimɓe yennata toon fii ka ɗum annoto ma commentaire o déjà wota tewto ɗum ɗon. Ala e ɗum. Allah miɗo weltani ma moƴƴa wallahi ɗa welam ñaka mi anda. Ndeysan. Onon ko wo ko Cologne, ɗa andi Cologne. Miɗa andi mais min nawon parti ton joni. Woɗɗodire Cologne. Ok. Andi fayda ɗo kamɓe région be luwamu. Luwa ka wonɗa ɗon si goɗɗo bonni o soketake. Ɗum ɗon ka goɗɗo bonni wo so tawi kaka sariya woni o soket. Ɓe weccina. O soketake. Ɓe beppina on tigi. Affaire ɗum ɗon mi anda ko non kala bonnuɗo ara e sariya on no yettima hay siko laamiɓe ɓe ɗum ɗo won Afrique noon hay siko gaal hay laamiɓe ɓe sariya no hecci ɓe. Ok. Ko kamen wonata siɗa laami ara gonda hecci sariya on kono ga ka portoɓe hay siɗa laami ara sariya on no heccugo. Ok, joni mi ƴettude ɓe Allemand kadi nan. Ok, a jarama. Jarama. Allo. On jarama. On jarama. Hiɗon e jam. Jam ton. No ɓengure ɓandu no ɓutti. Alhamdulillah, non le ton hiɗon e jam. Yettude Allah buybiro. Kono waɗi si nodduɗon ɗo. Mi nani ɗo yewta fi musidɗo men kaaɓe. Haray on jarama. Ok. Publicité on moƴƴi ha on jarama boy. Publicité on ɗon e mum. Non, ambition waɗi ɗum haray on publicité no moƴƴi ha. Haray nananga. Mode kindi o inni ɗon huɗa kono. Wodi kindi ɓe bebinayi on acce wattugol hoore mon rewɓe. Keɗɗo sikkuɗo min mi faytay ngal bandiyagal mon. Hombo woni miñammo, mina miñammo ful. Komi wonɗo ɗaɓɓande fo, komi garɗo watto, komi garde wattonde hoore mon yummiraɓe ne. Ono waɗirta jungo ya, ɗa watti ɗo. Anni wodi kindi a kelɗa, ndari ko wonɗa gerɗa, sikkuɗo yimɓe ɓe ganditatama. Jami accani taw seeɗa natta e polon palam ma. Mi heɗoma fi yonno. Aneeɓi yennugol manditala aneeɓi yennugol yesere lo terni aytre ɗakirɗi modi kindi min kam mi wonɗo modi kindi mi halantama uksum billahi min sa mena sila modi kindi hakkunden e Allah uksum billahi hombo adanimi 300 euro modi kindi hombo wallahi modi kindi sa addanilan addanɗulan 300 euro mi naɓante 1000 euro min
Mi. mi addante Orange Money on joni hakkode Addu do Modi Kindi. Mi nawi blogger jo mo 300 euro. Ko mi wi non on kalisi ko mobuda donc sa noddi do yimbe be bebinte de da yurma mi no. an ko fi 300 euro wadata di yennoyde do Modi Kindi andala. ni yimbe ha ron ko do nodduma ko direct nodduma do ko dum be wadi sim jetti. Fusa sa fiji Modi Kindi sa mena silanga ron kebude hayare. Haray e famille yango foko mi babba. kono woni yewtude du yapade problème he Tippinante kaya wi hara doginta bis. Fena nanen. Hakkunde Allah mi tippinante do kaya wingi luttata daso dude. Hakkunde Allah iya bisu al mangal doga ina jawata e bisa maya. mi anta yenno Mi ono goddo wala ngonga tu yon tigi yenni on ono mi yennu ma mi yennal ma fus rien. Tande mi da wadande ma publicité John ni adresso. no pipilishi tu mina ande adresse on ka privé Kono kay non ka moko ba na ya feno yori andi mi hande goddo yo balla fi mo fi go. ko ta yenno kilito Mi yennu ma mi innu ma hondum mi ma yenni ma Modi Kindi. ko min kindi nodduma wolu ko kilito ko miya ko gonga ma yewtu ko wadi yo ko faada ko blogger do yewtu ko ta jabu yennugol Mi yenni mi inni ondu mi yenni mi wido hon. Sa noddi ti yimbe be piyete kay. Awata noddu tude. Est-ce que da andi mi la jogite yanko makanera ko yo donc inda be addu mbuddi luon sal. Da andi ko ka makanera ton do yiwri mi yende. très bon wolu non ko No si da andi mi do andi ari andami mi do andi dum ka. min mi andali tay min e makanara tay mi de programme min ko almani mi jodi Idem Modi Kindi yimbe be ngabi magoy yimbe be ngabi ma de accu ko wonda ko accu sa jabi ko pay ko mi wajo ma me wajike ma ya accu yimbe be no marano ma teddungal atan non ko be dum ko be jottala teddungal angal wodiri Allah miyan hakkunde Allah ko mi sutima mi yatama min Kindi mi yata nano mi yata nyamo ko mi fala ko mi ko jonno hala ni me anko hondu yiwda ko non da suudude très bien joni noddu ka WhatsApp fita credit ma on suma min da yurmanni noddu WhatsApp wara credit ma on sumata wata wulu ko mbudi dumbu ya wadi étudier dumbu ya pipiru jonna mana mbudi dumbu ya terto amema mi jonna tawni conseil min na ya wajola fe mi da wajede wolu ko yiwda ko min ta wajola mi da waje leydi men di no hani e mon fo critique ko ta jabu yennugol fewmi hombo mi yenni no hina min tun akotun ko hombo mi yenni na dum to wonde wolude ko fiyo dum nodditirda yimbe be ngalman c'est ça la question très bien ko mouvement Ousmane Gawa ina se to sera kon wona parti wona groupe CNT ko fiyo no ina ndaybe na bumbudi lo asal no hombo Modi Kindi sa addi kamilu mi wondira en fenata hore magoy ha wi don ko makanera watton pare hay don ko makanera watton pare on événement parce que mi la jogiti prévu jidi mi fenata e hore ma min kala ko mi woldo e hore ma na fenande ay non ko an noddi ko wadi simi landima hakola ko bindu apposer la question poser une question bien ko direct no domado pose une question fa jona wi ko mbudi makanera on da nyamude ka no buda modi ko min ko mbudi dumbu ya nyamude kon no hen dorda di mbudi dumbu ya credit ya jonno kon no hen dorda di mbudi dumbu ya non no men humpa yo mi nodde ka WhatsApp udu to WhatsApp ma okay noddo mi nodde don okay Modi Kindi be no sikude ko men fetu be menen do kala mo men man on tigi hotta ka central amen do en nodde mo wala na en kon o do firi di mbudi kawlange direct artiste joango gido alla jatti ginela do kaw ala wadde do direct kaw mi no yitete okay habbe menen e Modi Kindi men tappa Modi Kindi allo Modi Kindi na Modi Kindi on noddude do no ko min atima noddude nane okay kono we
ça va un peu, alhamdulillah. Ok. Kono yir don o programme modi kindi ko be nodditi alma wo be dabbutude WhatsApp am. Ah, ok, min ko mari ko mi hala fi affaire modi kindi don. Be selu ding programme ji mabbe don ferno alman do. Ferno alman don no wodi ko tidi, wodi ko be pikon no. Parce que ko do alman don be jodi kambe kadi be doa yurmede himbe mabbe ben. Parce que be suti alman be ben don sonjori ni alman no alman do quoi. Min ko dorto mun woni. Min kolon me wodondira. Mais so modi kindi inni o programme mabbe do no wala ki be yalto fi on parce que no wodi ni himbe nangabe ndanyanden sivuno base so ndo mi siva o live juma ding ange Aisha Sherif o yowtuno o halama problem ji ding seedaji fi alma mame ok maintenant ni be nattude himbe godba men no kawa nattabe lamu gun tigiri no jokki on ko Alpha Condé wadno do lamu gun toujours no jokki on no madon quoi surtout jonno si tawni kambe be jodi be andi ko be ko modi kindi woni don ko himbe be bura wona don nattede ko don be woni no Nord Westfalen ko Westfalen me woni fe ko dok telen ko do be nattude himbe be modde surtout telen dorto mo den do moyen ni kolonien kambe ko be wata jodorde be ina be invité do fi mouvement de soutien Ousmane Gawal ka CNRD ka ko honno ba musique ko sita woni be fanno wallita de jama'o ko wadu gon wallita gon Aisha Sherif ko jokki kon wada do maji wallita go himbe ben to fito be nattimbe ben mouvement jarana fi da jettu gondo nyama jonno habbo buudi lamu gun ton se de ko buudi Guinée on parce na lamu gun jedi ko bitu on buudi Guinée c'est tout wa ko en fo ka fi din non ko buudi men na be da be adon chulfum ko ben nata don fi intérêt mabbe be dar fi intérêt mabbe personnel be jodo be na be invite himbe do mi dande ton bendi Deutschland do ko leydi Saria fono andi ko leydi Saria mais fendo no wudi ko anin jama'on ka so be formi on duma don no wala ke be yalto on poursuit vaybe be fo me yawo ton ko be bi don me andina be nafi affaire CNRD wondo ma dum Ousmane Gawal ita woni halate do ko fi affaire no moƴƴira naafi affaire fi no moƴƴira foppar naafi affaire goto personnel et surtout ala ko len jon ndaren se ngendo to modi kinde be adana ngadareso ne hewti sala jabe be werna me moƴƴa ala problème wadi kinde mi yitaki ongo mi do dabbita on do mi yali o dabbiti on ha mi ronki noddi telan ka WhatsApp yimbe ben no noddude memmini do fi mobindirgol yimbe fi CNRD